ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dondu ali wuri keɗele gijilona sadila wudduru nima kundela tiggere jammila ko on waktu yoni ha to tohmaji kame siwi ene jiya e gardidi kabruji men kikiɗe hanke o jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal holliti nde ɓiɓɓe leydi ndi mbawata rentade ndeɗo henna wem peƴƴere ardude sembe e nder windere nde kala to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ñawoje holliti yaltini carte wonande ɓen safroɓe e cuuɗi safara ɗi leydi Mauritanie ha tenti taweteɓe nokseɗa caggal nde kuulal hirtolelo waɗa dañi safroɓe hewɓe nangganoɓe hen to leydi Mali kaldigal jokkino hanki hakkude laamu ngu kamɓe ɓen syndicat heedanɓe gollotoɓe leydi nandirala waɗi hakkude laamu ngu kamɓe ɓen gollotoɓe to leydi Guinée 300 ha 400 nanggaɓe guila tan ɗiɗo hen simgoji jawti ñawoɓe walla wiye ñawoɓe tato halfinaɓe dossier ji mabɓe kolliti ma luskoji puɗɗito ha hoore bowala to Côte d'Ivoire guila o toɗɗa jagorɗo kalfinaɗo ko fate dialogue national o fuɗɗima hanki golle makko e nder leydi ndi kala oɗo saha beele bellital ene arta e nder leydi Côte d'Ivoire kabruji men e nder windere nde ma en ja ha toon to Togo kame Burkina Faso Irsiya ha to Gabon Royaume-Uni ha toon to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗen ziyara umariyu kewɗo wadde kala hitande oɗo saaha so heedi bandiraɓe julɓe mbatte haqqillaji moon saaha o natti woɗɗude 15 lewru février ha fayma nogasi go lewru février 2021 so jomiraɗo hodiri konde ena ziyara umariyu kewɗo wadde kala hitande watte toon to ñawrode Sahela taw ko ziyara puɗɗaɗo guila hitande 1985 hikka wattata ɗum 35 lawola koñalɗi diine inniraɗi umariyu ene mawnine e kala hitande toon to ñawrode Sahela e dow inde gardugol ceerno Amadou Hadi Tall kami miñumen kala ene teddinira dendagal ñorankoɓe kala dendagal Mali Mauritanie Sénégal Gambie Guinée e dendagal bandiraɓe julɓe goni kala ene tijja e ɗiɗo hen ñalɗi diine jogorɗi wadde ñande 15 ha fayma nogasi go lewru février 2021 toon to ñawrode Sahela e dow inde ceerno Mouhamadoul Bachirou Tall khalifa général Oumariyu to Louga kami dendagal endam talɓe kami julɓe taweteɓe leydi Sénégal ha e nder windere nde kala ene bisma toon to ñawrode Sahela kono ne kadi enɗam taniraɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam keedani hen caggal galleji diine taweteɗe e nder windere nde kala dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe jokli windere kala enen bisma toon to ñawrode Sahela siftinde on ñallidine ɗi mbaɗata ko 15 ha fayma nogasi go lewru février hitande 2021 woni tan ɗo henna e lebbi ɗiɗi so jomiraɗo hodiri taw kadi ko toon to ñawrode Sahela yittindo henna ɓattaki o ko goto e almuɓe ceerno Amadou Hadi Tall biteɗo ceerno Abdoul Wahhabou Thioyo taweteɗo toon to Mozambique kam yettini oɗo henna ɓattake ɗum noon aadi men enen hettiyankoɓe Weltare TV toon to ñawrode Sahela ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji
wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko noonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yi ha to leydi Mali ñawlo mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mabare nogas e ɗiɗi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo meɗen a Saydou Abouba so tawi ko leydi Sénégal no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal so huccidde e ɓesguji Sénégal naɓe kala subaka wa andinaɓe oɗo henna boros to yarata e nder leydi nde subaka hande o temedde jeenayo e capanɗe joyo e tato ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo henna ñaw ko capanɗe jeegomo e jeegomo e mabɓe tawa ene jogui oɗo henna borosa hen nogas e ɗiɗo ko tumanoɓe ene jokkodiri e ɓena wondunoɓe oɗona ñaw capanɗe nayo e nayo ko rabaɓe taw andaka rabɓe ɗumena ndeɗon raɓande noon koni henna yaari toon to Dara Jolofa ko nayo Rissa Tola ko nayo Touba ko nayo Mbour ko tato Saint-Louis ko tato Dakar Plateau ko ɗiɗo Keur Massar ko ɗiɗo Ouakam ko ɗiɗo Parcelles Assainies ko ɗiɗo Diourbel ko goto Almadies goto Gossas goto HLM goto Kaolack goto Mariste goto Matam goto Mermoz goto Ngor goto Yoff goto Fatick goto Gueule Tapée goto Amitié goto Nord Foire goto Point E goto Rufisque goto Yeumbeul goto Jeune be goto koni hen yaari so tawi noon ko hebɓe cellal mumen koɓe capanɗe tato neɗɗo keeɓi cellal mumen subaka hande o nogas e jeetatoɗo sahani tampino fewi koma ballite e fofando neɗɗo goto wasi fittandu muɗuma no wiiri jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli ha joni koye on fannu keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal hanki arti e ndeɗo hen wen peƴƴirde ɗimmere no fewi ardude sembe e nder windere nde kala taw kadi ko wen peƴƴere hulɓinide ɓurnode wen peƴƴirde adinde ɗum jeeyi sababu jertini oɗo sa ɓiɓɓe leydi Sénégal kala nde mbawata ñongude juɗɗe basata ñongude juuɗe mumen ko fate banggue rentade guila e soɗade ha e suumade ha e moɓodirde moni kala waɗa haqqille mum oɗo sa ko kañum tan wawi adude cellal e nder rendo meɗen beele rendo men ene wasa nadde ko fate banggue couvre-feu ha e gueɗe baɗe noon kala goto e men kala so tawi darima tan en poolat oɗo hen rafi hay so tawi woni o holliti oɗo sa aɓi ɗeɓi folde rafi o e nder leydi Sénégal kono kadi dañata tan enen kala mbawen ƴellidde fagguno min e koye meɗen kala ko haɓade oɗo hen boros ha wawa yaltude en ha laaɓa
ha joni koye oɗo hen boros keddoɗen ma en jaton to Louga nokku mo ganduɗa hande ene heewi rabo no feewi kono tigui gouverneur amo Louga biyeteɗo Alhaji Bouya Amara holliti kala yontere men mbat hen lawol gotol oɗo sa gam ƴettude peeje mawɗi no feewi haɓade oɗo hen boros ɓurɗo ƴellitade e nder diwano ha ganduɗa winditama toon mayɓe yonɓe no feewi lycée Samsidina Haydara toon to Vélingara kañumne hanki e wiide lobso kamɓene ɓe kolliti hanki élève goto jangowo oɗona lycée dañi testere tawa ne jogui coronavirus ko ɗum jeeyi sababu hanki lycée o janggani jangoɓe kam e jinnaɓe ɓen sukaɓe jangoɓe toon kala oɗo saaha ene jogui kulhuli mawɗi no feewi ha tenti so tawi oɗo hen rafi fuɗɗima nadde taw ganduɗa koye yoga e duuɗe janguirɗe taweteɗe e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ko fate banggue woyndu walla mbiyana ɓundu gaz yaltinnundu taw ganduɗa ko jeygue yaltini falam walla yaltini lewlewndu muɗum ɗum nan koñande aset jawtuɗo hen no toon to Gadiaga arti e ɗiɗon konnguli wonande jagorɗo kalfinaɗo taaridi mo leydi Sénégal woni Abdoul Karim Sall o holliti finoɓe e nder oɗon falden notoro jamaɓe ne kadi kollitino oɗo saaha kulhuli mumen mawɗi no feewi oɗo saaha ya taw jogorani jibinandeɓe e caɗele guila koɓe pofata ha e tarini mabɓe kala kono kadi kanko jagorɗo warti wa yañima hen o holliti tan kala ala hen kono ɗo saaha kaɗirɗe kewɗe gaddama gam wawde fewnitede e wonande nduɗon ɓundu yaltinodu jeygue kene wona joni duuɓi jonɗi no feewi ene golla accident meeɗa teskede e muɗum jonde hanki haɓade ko fate banggue koppareje ɗeɗo hen ɗe ñamaten woni France CFA dañi sudde toon konngudi mum biyeteɗo Yacine Fall goto e jeeyaɓe e ɓeena fedde dariɓe haɓade kala ko ene wiye ɗeɗo hen koppareje ɗe France CFA o addi dalillaji holko jeeyi sababu France CFA so tawi natti leydi ndin leydi wonata ko leydi mbasdi no feewi holliti kala leyɗele ñamoje koppareje ɗe France CFA ko leyɗele ɓurɗe wasde e nder Afrique kono kadi o joofima leydi Mauritanie ñamata France CFA kono ɓuuri alɗude e nder leydi Sénégal kono ne kadi Maroc Tunisie fenma Algérie Ghana kam e leyɗele goɗɗe kala o dañi joofade gam holludemo France CFA leydi France ne ñamanno ɗum hayɓene koye men dogui ɗacci ɗeɗon koppareje mbatti ñamde euro ɗum noon yiddeɓe ko France CFA nde wawata dartade ha tente leydi Sénégal nde wawata yaltude hen ko ɓuuri yajje e yaccade beele kadi ɓiɓɓe leydi ndi ne mbawa yitade koye mumen ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en gatta yogay jayndeli bindi hanki kolliti ken wona capanɗe 5 taw ko conseiller toon to galle lamorgo to kolliti metti mumen no feewi gam wiide ngala jobdi timmudi no feewi yogay mabɓe kadi natata koye bisuji so tawi ne jaaha golle mumen ngala autoji mumen yoga hen kadi keɓata jobdi mumen no fotiri hebde ni yoga hen kadi ay téléphone aji mumen ngala crédit so tawi ene nodda ko ɗin konngudi arti hen goto e conseiller ji toon to galle lamorgo to o holliti ene gasa taw ɗin konngudi godani hoorejo leydi ndi ko joddotoɗo e kala saaha ɓen conseiller ji mumen ko wona ɗum ko kala conseiller ene toppita no feewi ɗum noon ko caggal nde yoga e bindi bindanɗe jonɗe no feewi taw koye ɗiɗon fannuji ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Casamance ɓalli ɓen sukaɓe majjunoɓe ɓalli ɓen sukaɓe majjunoɓe jiitama hanke wiide armée leydi ndi taw ɓe jiita koye ladde Bissine taw koye ladde Bissine tawe toon to Casamance ko toon ɓalli mabɓe jiita e nder ɗiɗon nokkuji sifti noon koɓe majjunoɓe ñande jamma aletta ene jofi altine sanga 1 heure jamma ko nde walla mbiyen sanga 2 heures jamma ko nden tigui jagga taw jagguiɓe kadi ko dadiɓe toon taweteɓe toon to Ngoro taw kadi jagga koɓe jagga koto nokku biteɗo jagga ko nokku biteɗo Jarafa ɗum nan ko boisde nuit goto caggal sifti noon laamu ngu haaɗino kala ken wiye bawɗi e gamri jamma gam moɓodiral jamma haɓade oɗo hen boros kene wona 49 taw kadi ko ɓen kene wona 49 ɓen yanade amoyde kamɓe kala ɓe mbiyama teɓ aɓe
tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen sen gewi e nder leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie no way wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi holliti hanki kene wona temedere e capanɗe nayo e jeenayo hesɓe yitaɓe ene jogui oɗo hen ñaw coronavirus o holliti kene wona capanɗe jeegomo e nayo keeɓi cellal mumen capanɗe tato walla men capanɗe jeegomo e nayo oɗo saaha ene tampi no feewi kene wona temedere capanɗe tato e nayo keeɓi cellal men yimɓe joyo jalti hen aduna ɗum noon ko kikiɗe hanki o no wiiri jagorɗo kalfinaɗe cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ha joni koto Mauritanie keddoɗen ballal payodingal iwgal e Émirats Arabes Unis wona ngol woni go wona ngol woni ɗiɗi kono ko ballal kewgal iwde e ndiɗon leydi e kala saha faade e nder leydi Mauritanie kene fota wonde tonnuji sappo naati juuɗe laamu leydi Mauritanie taw kadi ɗon tonnuji sappo woni hen ko kaɓirɗe ko fati e banggue matériel médical iwdi toon to Émirats Arabes Unis jaɓɓima ɗum ɗon ambassadeur mo leydi Émirats Arabes Unis ne wondi kadi e goto e jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie taw kadi hen appareil ji ko fati e banggue teste ƴeewede ɓen joguiɓe coronavirus en hen kadi tawe appareil ji ballitoji neɗɗo ko fati e banggue fofando ha joni koye Mauritanie keddoɗen may gatte jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie caggal ne hollitiri jayde Sahara Média taw caggal nde couvre-feu fuɗɗi e nder leydi Mauritanie dañi ɓen safroɓe hewɓe nangganoɓe fanoɓe golle men walla jippatanoɓe golle mumen yoga hen noon nangganoma ha ganduɗa jayndiri kewɗi bindino hen dañi tigui ñiŋali mawɗi ñiŋa ɓen koninkoɓe kame laamu leydi Mauritanie kala kanko jagorɗo hanki o holliti ɓe pewni carte taw ganduɗa ko carte jaaduɗo e jamanu wonande ɓen safroɓe e cuuɗi safara beele kadi kala mo ene yaaha golle mum wawa jogade carte so tawi tan a waɗama contrôle tawama aɗa jogui ɗeɗon carte ande ko golle paaɗa ngan sanga ɓen tambiɓe nden ka e kisal woto yimɓe yaade jamma ma mbaw ɗaccudema jaaha golle maɗa ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu yonnani hay seeɗa yoga e jayndeli taw gonde weyoji ha tente ɓoggi kala leydi jaltinɗi ñiŋaji mawɗi no fewi ene ñiŋa koninkoɓe tambiɓe nden ka e kisal yoga e booli caggal nde kuulal hirtole lo waɗa caggal nde ɓen safroɓe hewɓe nangga ndumba taw kadi nunguira ko ɓen wasde ɗoftade kuule hay so tawi woni ngan sanga payi ko golle mumen kono ɓen dadiɓe wonɓe e lawola kañumen keɓani yamirore yo ɗaccu kala mo ji ene fayi taw ko safroyde ko wona ɗum ko caggal ɓen keeɓi carte mumen on nanata wonande cafrowo nanggama e booli ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale ɓen yaruɓe to fannu jangguingola ɓe moɓodiri hanki to yeeso joɗorde jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Mauritanie kamɓe noon koɓe yonɓe no fewi mbaɗi ɗon sitine mabɓe yiddeɓe ko nde ɓe ƴettete taw koye école aji publique ɓe mbawa jangguinde hen hono yiɗɓe woɗɓe ƴettirte tene kadi ɓe kolliti e kala saha koɓe jokkoɓe moɓodiral mabɓe heɓe mbawa ƴettede e laamu leydi Mauritanie beele kamɓene ɓe mbawa jokkude hen jangde mabɓe nden ka e kisal jonde ko fate banggue jonde hanki joɗima to Rabat ɓoyata Mauritanie ma wattu ma wattu hutorade Mauritanie ma wattu hutorade service financiére numérique taw ganduɗa ko téléphone mobile ɗum noon komo Tunisie caggal nde ɓe joddi ɓe kaldi ɓe pamodiri kalfinaɗo ko fati e banggue kalfinaɗo ko fate banggue service financiére mo leydi Tunisie ene wondi e kalfinaɗo ko fate banggue banque islamique kono ne kadi e kalfinaɗo ko fati e banggue finance mo leydi Mauritanie ɓe dañi waddude junggo e poosa almen junggo e fannu gam yewtidde jewte jaƴƴe no fewi ko fate banggue Mauritanie hutorade ko fate banggue téléphone walla mbiyen service financiére numérique to banggue téléphone mobile oɗo saaha ɓen janggoɓe taweteɓe to duuɗe jaabi ha tirton to Tunisie ha e nokkuji goɗɗi kala so tawi ene nelde bourse men mbawata neldirede koto banggue téléphone kono ne kadi ɓen heɓɓe poftorde mumen ko fate banggue altraite ɓenne kadi so jiiɗi yoɓede jobdi men mbawa neldirede ko fate banggue téléphone kono ne kadi windittoɓe e duuɗe jaabi hattirde kala gam newnude neldigol haalis ko ɓuuri yajde e yaccade ɗum koye leydi Mauritanie ɓoyata ma Mauritanie wattu hutorade service mo Tunisie
ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale jonde joɗinde hanki toon to Mauritanie ma jonde jokku ha ñalawma hande nde ɗo jonde watti jonde ɗimmire taw kadi ko hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie kame koninkoɓe leydi Mali e gardugola général Abdallah Fattah Louaraka comme noon ko général mo leydi Maroc baɗɗo jillu mum e nder leydi Mauritanie ngam jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi Mali kam e leydi hakkude jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie hakkude jokkodiral koninkoɓe leydi Mauritanie kam e leydi Maroc oɗo saaha mo gonen ene woni e mbadi peewala sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali no gase jeeɗiɗo fiɗaɓe hanki coronavirus no wiri jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mali kene wona 49 neɗɗo hanki keeɓi cellal men yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen e wiide jagorɗo ko wona ɗum ko fedde tafande wiitede kafo noon koye ɗemgal juula hakkude mum e bambara firtitana ko enen kala moɓodiren tamboɗen nden ka e kisal diwan o woni entrepreneur hakkude leydi Mali kam e leydi hakkude leydi Mali kam e Burkina Faso Niger le wondi e leydi Côte d'Ivoire ɓe nangi kene fotta wonde ujunnaje 6 litre taw ko carburant ɓe nangi kene wona obiji jonɗi no feewi kam e feteraji jonɗi no feewi panoji e pelle ceɓɓitiɗe nden feddenade mofti kene wona 150 hakkude debbo e gorko taw ko tambiɓe nden ka e kisal e ɗiɗo hen keeri ɗeɗo hen leyɗele kala ha joni koye Mali keddorɗen wuuro wiyetengo wuuro wi en tawi nder Ségou e hoore mum kono wuuro ngo tawete koye nder diwan mo Ségou nokku biteɗo nappara weera to nappara weere non ɗonne kadi ko gorko jarawo e duuɓi 60 jaranoɗo e duuɓi 60 ko on tigui fittanum itta taw itti ɗum ko worɓe joguitiɓe armeji caggal nde ɓe natti wuuro ngo ɓe jamiri finoɓe e wuuro ngo kala nde mbawata eggude ɓuuri yawde yaccade ɗum noon ko tumede wonande ko desso en caggal ɓe ɓorni ko comci wañoɓe ko ɗin ɓe ɓorni kono andaka so tawi ko ɓen walla ala ko jogɓe wo joguitiɓe armeji ɓorni comci ɓeɗona no wiiri galle lamorgo mo leydi France kaldigal ene wawi wonde hakkude Sahel yo kam e pelle ceɓɓitiɗe tawiteɗe Sahel woni pelle islamiste tawite toon ha heddi pelle ɗiɗi tawɗen pelle ɗiɗi kode international ɓurde andede ko wayno Al-Qaïda kame état islamique ɗeɗo hen pelle ɗiɗi mbawata jeeyede e kaldigal ngal kaldigal on e tijja taw koye jonde G5 Sahel jogorde wadde woni 15 lewru février taw jogorde wadde koye leyɗele G5 Sahel e tawtorede laamu leydi France ko nden tigui kaldigal hakkude laamuji ɗiɗo hen wawata wadde kam e pelle ɗen joguitiɓe armeji innitortoɓe jihadiyankoɓe taw jeeyaka e Al-Qaïda kam e l'organisation état islamique hanki nandiral dañama kaldigal hakkude laamu ngu kam e syndicat wonande ɓen heedanɓe cetal bitegal UNTM taw ko heedanɓe ɓen gollete woni union national wonande gollotoɓe leydi Mali caggal nde yowano gila 14 nduɗo hen lewru taw ganda horejo leydi Mali woni Bandaw janoɗo toon to leydi Côte d'Ivoire toon daño sudde konguɗi mum ngam haalde konguɗi musti no feewi faade ɓen tambiɓe nden ka e kisal ha tenti taw ganduɗa ko ɓen heedanɓe gollotoɓe e nder leydi Mali ɓe noon kollitino météo men ha joyi wonande ngal ɗon kaldigal ngal kaldigal noon yowtama hanki jamma hanki noon nandiral waɗi maɓe ƴettita golle mabɓe e nder leydi Mali kala ba fulaɓe oɗo saaha mo gonɗen woni toon ko oppirgol guite ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen taw kadi suuɓi wadde goɗɗon suuɓi kadi wadde ɗiɗon ñalɗi ko Orange Mali ko ɓen cuuɓi wadde ɗum toon fuɗɗima hanki 21 ha 26 ɗuɗo hen lewru jogori gasde ɗum noon kala ñalawma maɓe oppir kene fota wonde yimɓe 20 aɓe tintina kala taweteɓe e nder diwana mo ba fulaɓe kamɓe kala nde mbawata tawtorede e wonande oppirgol guite siftinoɗo saaha mo gonɗen guite koɗe mbawi wonde kala so tawi tan woni ko 4 woni hen ene wawa ittede ha laaɓa to leydi Gambie kodde nene Abouba
e ko noon tigi luumo jarribude suwa fuddade ɗo e nder leydi meɗen te Gambi kono de so tawi oɗo waktu a naati ɗo e leydi men Gambi cikkata ko wona koye luumo jarribo ɗum tan saabi ɓeɗo yidɓe yaadiɓe e UDP woni United Democratic Party ɓe mbaɗi potital mabɓe manggal woni congrès mabɓe caggal nde ɓe mbaɗi ɗum kadi ɓe cupti kanko Ousainou Dabo mo ganduɗa kanum sosi won landa guila hitande 1996 kadi ko kanum tigi ɓe cupti ɓe mbi ko kanum tigi jogori wonde mbir mabɓe e sumgoji paaɗen hitande 2021 hayso woni wiyama duuɓi makko rokkani ngam tan wawde ardade ɗin sumgoji walla jeede henete kono tan de yiɗɓe yaadi makko kala ɓe mbi ko mbir goto ɓe jogui woni biteɗo loya Ousainou Dabo ene wayno tan de e sarɗiyankoɓe hay nalankoɓe foof e khalifaɓe diine aada foof tawtarama ngal ɗo pottital ujunaji yimɓe ɗo eto wiyete Bufo zone on waktu hawri koye hoorejo leydi ndi président Adama Barrow kanum ne nanay jillu faggudu ɗo e nder leydi ndi guila jeeɗiɗi lewru décembre noon ha jeeɗiɗi lewru janvier gasata oɗo waktu ni omo toon to dowruto gam yewtidde e yimɓe ɓe ha cengti e joom guuren ɓe ha kadi e jibinande leydi Gambi no fotiri kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow wayno fodini ɓesgu leydi Gambi kala hitande 2025 ko wiyete kuɓɓam ko courant kala to mbawɗa wonde hayso koye nder gaska gonɗa ma heɓ tigui ko wiyete kuɓɓam woni courant ɗo hennete e nder leydi ndi wi kadi wiyoɓe ene o ala yimɓe walla ene bilkisatamo walla ene jalkisamo ɓen de ene wayno tigui rigui so ƴeewi mitinaji makko ma gandu tigui rigui mo jogui yimɓe te hitande 2025 sumgoji ɗi ko kanko tigui ƴettata oɗon araraye ko denen Abouba jokkodirannomon ɗo e Serekunda fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma koddanene Abouba toon to leydi Gambi keddoren ha joni gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria woni Goodluck Jonathan wayino jillu mum toon to Banjul taw koye yontere yawtunɗo henede jillu ngu noon ko kaldigal caggal nde bismimo toon hoorejo leydi Gambi woni Adama Barrow caggal nde miiji waylude tunorgal leydi ndi dañino yaade toon to sursarɗiyeji to ganduɗa ngal ɗon kuulal wota toon 31 wonanimo 42 wonanano ɗum jeeyi sababu o wawata waylude tunorgal ngal Yahya Jammeh wanno gila hitande 1997 ɗum noon alay saago wona e kaldigal ngam waylude yoga e gueɗe taweteɗe hen so en duttima ha toon to leydi Mali kene fota wonde 68 lengodor woni kanŋe taw kene fota wonde 143 kilogramme kene fota wonde jarmuɗum milliarduji 4 e koppreje franc CFA ko ɗum tigi wonande duwañeɓe dariɓe toon to Kerol hakkude leydi Mali kame Guinée Conakry tetti taw kadi kanŋe iwno koye nder leydi Mali ene fayi toon to Guinée caggal nde ɓe gari ha ɗon do Kerol nokku biteɗo Kuré Malé taw kadi gaɗa koye Kerol Sibi ko ɗon tigui ɓe tawi wonande dadiɗo mo hinde douane biteɗo Nuhu Kone kame yaadi mum kala ɓe mbawi noon jaggude oɗon oto kono ko caggal nde oɗon oto ñukintoɗo goto biyeteɗo lieutenant colonel Amadou Sanogo tawana Amadou Sanogo goto mo ganduɗon goɗɗo ko on tigui ñukidi hayɓen ko laaɓi dañi noddude ɓen doñeɓe wonɓe toon to Kerol to nde o ari tan ɓe tawi oɗon kanŋe kala kene mofta e nder siège uji mo pick-up oɗo sa noon kanŋe o kala tettama ene tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mali toon to leydi Guinée Conakry koɓe 300 walla ni 400 ɓen jaggaɓe taw kadi ko yadunoɓe selludilen Diallo ñawoɓe tato tambiɓe ɗereji mabɓe fonnoɓe ñawdeɓe guila hanki ɓen kolliti ɗereji ɗi koma duttito ha ndiga gam loskoji goɗɗi mbaɗe koɓe tumira ko ala kala ko yiya hen siftindona wonande ɓen nanggaɓe hen goto biteɗo Etienne e wonde goɗɗo biteɗo Mamadou Kone gona sellu Mamadou Konde gona selluɓe ne tawe toon to kasoji Mamadou Konde noon caggal nde nawa toon to cuuɗi safara holliti docteur ɓe Guinée safrata ɗum ko docteur mum taweteɗo toon to Canada kono ɗo nawtama toon to kaso ɗum noon ko caggal nde yalti aduna biteɗo Roger Bamba kañumne yalti aduna toon to kaso mo leydi Guinée to Guinée keddora joni Alpha Condé hanki fuɗɗima golle muɗum dawal tataɓal kono o holliti ha oɗo ñalawma hande mo gondina mo weedi junggo makko faade selludilen Diallo kame yaadi mum kala nde ɓe jejjitta ko ɓenni ko kala ɓe dutto gam ƴellidde ñawoje
ngam ƴellidde leydi Guinée kono ne kadi jagorɗo kalfinade ñawoje mo leydi Guinée holliti wonande oɗo saha ñiŋali kewɗi ñiŋaɗi ngam hollede laamu leydi ndi yeebima ha jaltugol aduna rosier ɗum noon wona kamɓe ala ko ɓen cali safrade to leydi Côte d'Ivoire gila wo toɗɗa jagorɗo ko fate banggue dialogue national e nder leydi ndi woni Kouadio kono Berté hanki waɗi jonde mum e tawtorede gardiɗo cetala tammi ngala sumgoji kono ne kadi kene fotta wonde sappo e naya landa dawrugol tawtorama kono kadi ɓuuri tawtoreden ko PDCI ene wonde FPI ɗiɗo hen landaji kala tawtorama kono ɗo sa yiddeɓe ko ɓen dumbaɓe nde mbawata accitede ko fate banggue lora bagbo kam e wonɓe caggal nde mbawata artude ko ɓuuri yawde e yacade ñalawma hande onon ɗum jokki to Togo nokku biyeɗo Chaque Point ene tawe nokku biyeɗo Chamba ɗum nana toon en tawi e nder Togo toon kadi ko koñinke goto mo gendarme kam tigi arno e bar goto yamiri suka gero bayo nde wawata ustude musique o walla ñifa nde on sali o yaltini fetel makko gam hulɓinde on hawre bal yalti yani oɗon suka o noon ko ɗon ɗon wasi fitta ɗum kankone ko ɗon o jaggi fetel o ruttini hoore makko o felli o rutti e joomi kamɓe ɗiɗo kala ɓalli mabɓe ne tawe toon to morgamo Sokodi to Burkina Faso jencudi sumgoji sarɗiyankoɓe gasi ha laaɓi landa horejo leydi ga woni MPP kan ari yeeso dañi 56 joɗorde e nder temedere e nogas e jeeɗiɗi hayso tawi woni landaji lundo kolliti jaɓani ɗum to Burkina Faso meeɗano wadde ko fate banggue jobdi taw ko on baɗowo testé ko fate banggue coronavirus ene yalta leydi ndi walla naata leydi ndi kono ñalawma hanki o wonande koraɗo kuuɓala jagorɗo kalfinade cellal ɓalli ɓe kolliti Burkina Faso oɗo saha ma wattu yomnade caggal hanki ujunnaje sappo kala mone waɗa testé ko fate banggue Covid-19 e nder leydi ndi so tawi kadi a iwi caggal leydi aɗa jogui testé ɓurɗo balɗe 5 ko ma joɓa ujunnaje sappo mbawa wattude testé goɗɗo to RCA Centrafrique landaji lundo jonɗi kolliti yidde mumen ko sumgoji baɗoji nogas e jeeɗiɗo e lewde wawata dirtinede caggal oɗo saha sumgoji ɗi ne niɓɓiɗi no fewi tene kadi pelle kewɗe joguitiɗe armeji oɗo saha ne ɓuuri ɓattade wonande bangui kono kadi Faustin wonande horejo leydi ndi holliti sumgoji ɗi koko mbaɗata e nder leydi kala to Gabon Ali Bongo oɗo saha addi ɓerɗe sikki sakka e nder leydi ndi yata wona haɓɓude bagage makko woni gam accude lefol laamu ɗum noon ko caggal conseil des ministres woni 18 nduɗo hen lewru caggal nde o micci article jeeɗiɗi nde wata wahlede ko fate banggue laamu ngu so tawi woni lamɗo leydi yiiɗi yaade foftorde muɗum accude lefol laamu hol poɗɗo lomtade ɗum suudu sarɗeji mawdu kam e tokosuru kala ma jurni ɗum ɓawa suɓade goto e gouvernement ko wona ɗum ko so tawi lamɗo leydi acci rewretake haydara rewretake tene nanguetake tene kadi ngaalu mum tettatake ɗum noon ko caggal nde landaji lundo kollinno wonande kankoɗo hen Ali Bongo on ndimba o wawa ɗoftade golle leydi ndi caggal ha hande o wona celluɗo no fewi to Maroc kuulal hirto lelo ɓoyata lawɗine fuɗɗoto ko ñalawma janggo pour jonte tati fuɗɗoto ko 21h ha fenma 6h subaka woni tan waktu nogas e goyɓijo jamma ha fenma 6h subaka woni waktu jeegoɓijo subaka kene wona jonte tati gam haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus Royaume-Uni oɗo saaha woni kañum tan goto ɗum noon ko caggal nde leyɗele kewɗe guddi keeri mumen gam teskede ñaw biyeteɗo coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi muɗum tene kadi camion ngaji kewɗi ponnoɗi nawde toon marchandise uji kala oɗo saaha kayti yaade toon ɗum noon kulhuli jogadi ya taw caɗele jogorani wadde toon to leydi Grande Britannique Union européenne validi ko fate banggue vaccin moɓe kalata ñande kala bio test ɗum noon fuɗɗoto ko nogas e jeeɗiɗi jeetati ha nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw ganduɗa ko leyɗele taweteɗe Union européenne kala kanje kala puɗɗoto e nder ñalawma goto to États-Unis d'Amérique Joe Biden hoorejo leydi jogorɗo fuɗɗade golle mum nogas lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e goho jarowo duuɓi 77 hanki vaccinima e yeeso caméra gam andinde ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo hen vaccin haydara ala hen so wona tan haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en